e nder balɗe tati cuɓenade jonde walalde le 26 27 28 décembre 2019 ñande aljuma 27 ene jeeno hen cuɓogol chef de quartier legal biyetengal Boyngel. Legal biyetengal Boyngel chef de quartier mun wonno ko Abdoul Birane Sarr nattuɗo wodde meɗɗo wade no mbaɗen ni ma en mbayi no wayni. E oɗo saha lomtimo ko biyeteɗo Tidiane Sy tawa ko e nanodiral ɓiɓɓe walalde naaɓe joƴƴinimo e jonde nde ko biyeteɗo Moussa Sow kañum woni maire walalde mo ganduɗa sarɗi ene rokki ɗum yo suɓo kala jogorɗo jooɗade e jappere chef de quartier yagal. Waddi bandiraɓe min gaccide mon eko kewno ɗon ñande 27 décembre e gardogol Moussa Oumar Sow woni maire commune mo walal. Commencé parole aji ma ƴette après wona tawi jii ka ƴettude parole no wera donc on jarama bandiraɓe oɗon jaafo joni ɓerdam ɗeɓi ƴogde seeɗa ko Baba Demba noon fuɗɗi mo hokki ɗum junggo woni no wayi minnene ciftormi ko heewi wonande yaaɓe an jarama Mattidiane no wayno e lelirɗa ko haqqillam ko addanimi min jogade ɓerde ɗumini seeɗa kono noon ɗum ɓurano no mbiɗa ni waaji min ɓe ganda kadi aduna ko noon c'est ça la vie hande ko ni tan janggo kadi ko ni donc tawde eɗen kuuli Allah eɗen gandi kadi enen fof kadi yahoɓe ɗum kadi ne wayno heedi banggue joni eɗen cérémonie o ne fuɗɗo no foti wonirde ni donc mamin dokku parole Farba walalde tawde représentant nanɗo wona Mamadou Amadou Dieng mamin dokku parole galle Diano mo ganduɗa hoore ma aussi o galle mo Tidiane woni teddugal nan ɗon minen mairie wonno no min mbiri hankkini partenaire amen privilégié e nder walalde ko galleji ko mawɓe galleji walalde machallah emin dokki ɗumen fodde mumen ha timmi ina balli min no fewi kala ɗo min jooɗi haqqillaji amen garta mabɓe soɓe tawama ne kayne nomin mbaynortoɓe e gueɗe kewɗe e nder ɗe min mbaɗata e walalde so ɗum ɗo keewi kadi min guetat gueɗal mabɓe ha timmi so gasi noon Tidiane onon gandi hol woɗɓe jiɗɗon ƴetta parole so gasi annene kaala hen hay soko seeɗa bon minen noon min mbaɗanma lefol ngol min kaɓɓo e ɗum après noon drapeau ngabbine hankkadi gasi voilà ko ni min jiiri cérémonie o bandiraɓe s'il n'y a pas d'observation mbeɗa sikki eɗen mbawi waɗɗide hono ni min beltima noon e garagal yimɓe public o heewi machallah tabarakallah donc alquran o vraiment c'est très bien ɗum moƴƴi no feewi so wonan ɗum kam so wontide ko Tidiane rane denɗum no mbaymi susdemo e yawademo ni aran ɗo fiya buubaji tan mi tottamo drapeau mi yaa bojji kam keƴata hen tawde komin sehilaɓe donc voilà la situation donc so tawi ko noon Farba on vous donne la parole pour quelques mots s'il vous plaît. Alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah mi tawtorama filde anani chef de quartier ji soko hol pingal na yoɗu no fewi ko ɗum diine na yurmini e Tidiane aɗa haali hen ka neɗɗo moƴƴo ka ponduɗo yimɓe foof ɗum noon ko wayni so arema a weltima bandiraɓe ma beltima ya jogoro jaam amin ya inde Allah. tawi en cuɓimo oɗo aya tan goɗɗo to suratu namli Allah ene haala toon so tawi en kettimo ma en paam laamiɗo walla tottaɗo responsabilité no foti siforade ko noonne kadi laamaɓe ɓe kadi no foti siforade laamu ko alay sago tan wodat laamiɗo o omo jogui sifano foti siforade fay sinno ko galle makko o laami en kalani noon leegal walla wuro walla leydi walla ko nandi hen te laamu ngu tagani mo bewde laamu ngu tagimo ko hulde Allah laamu ngu tagimo ko yankinanade Allah sabu issa oɗo tan hakkude makko e ɗiɗo korndolli walla garen hakkude makko eko wiyete hudhudu omo jogui ndiwri wotiri wiyete ko hudhudu ndiwri ndi kañum woni ingénieur ɓe mbiyata so tawi ɓe gari tan kanko Souleymana Allah ina rokkimo kono ngu ko yimɓe e jinneji e diweje pat Allah ene eltanimo ɗum kala ko yiɗi ko noon woni no woyrito
o ari e nokku goto waktu yoni omo yiɗi salliginade hudhudu o noon kala ɗo ɓe jippi ko hudhudu o ƴewata ɗon so tawi ko nokku ndiyam fuɗɗa asde ɓe jaltina ndiyam kono ngu looto kono ngu salligino juula hen ɓe gari ha ɗo nokku ɗo yene o hatti hudhudu o o wi ma ara holko waɗi min mi yaani hudhudu o holto hudhudu o woni o wi hudhudu o de hande so arti mami hirsumo walla mi leptamo so wona o haalanami holko tabnomo yaade holko ñangaten ɗo ko adi pop an mo Allah lammini o aɗa foti watte haqqille ma e dewal Allah sabu laamu ma ko ngu towi ko pop ngu heɓtota ko laamu Souleymana nde waktu yonti tan wi ko ene ndaara ndiyam ene salligino ene rewa Allah oɗo hudhudu e famɗude hudhudu ko ndiwri mbiɗen hudhudu o nde woofimo nde waɗani yamirore makko omo wawno warde hudhudu o ɗon e ɗon kono ayde hudhudu o yeehi arti o wi hudhudu o so tawi tan a haalnanimi holto janoɗama mi lefte hudhudu o nden nani habaru o an annabi Allah o hattimamo hudhudu o wiyama sa arti hande ka barateɗo arti ko ene daaso e leydi ene waɗa bibje mum ene daasa e leydi ha yetti daaƴi yeeso annabi Souleymana o wi annabi Souleymana siftor janggo ma daro yeeso joome nden o wini annabi Souleymana signi ha gergerti wi mi yaafimama an holto janoɗa holko ñangata ɗo an gardiɗo o ayi a wonat jaafotoɗo sa woni jaafotoɗo dendagal ko ɗaɓɓuɗa Allah walluma hen ko waɗi fayida mi eji ɗum ko ɓooyi gandon noon min mboɗo yaara e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati hikka oɗo janvier garowo komi nayejo mi wona jowlen meeɗi saaha ɓennuɗo ɗo e surɓoti ene reme salif yama soɗe woni ɗo ene tawa ko minen gonduno jaltaɓel bamum ummu kome o ene wonde babuyam ne wonde yama baabo o sammalaɗo ne wuuri o addino ɗo kuɗol kanu hewɓe jiiɗum ɗo o addi kuɗol kanu ngu o faani ɗum to guesa amen to omo tecco jaale hardaneɓe ene ndemana yama guesa mum jaltaɓel wi a yama a de ka jom woni oɗo sammalaɗo mi yii tableau ene waɗa e ndar kala baru mbaɗowu département de Podor omo foti tawtorede omon ɗo woni joni omo teccanoma jaale a de ka jom martaba o yama wi oɗo sammalaɗo komin duwoniɓemo yo Allah waɗi makko barke kadi oɗo sammalaɗo ko haala yamade kalanmi e haala jaltuɓel ɗum ɓooyi o wi oɗo sammalaɗo so Allah jaaɓi komin duwoniɓemo kala moƴƴere ma yalte makko yo Allah waɗi makko barke kala ɗumin daari mawtaro ɗon o lomtomin ma ɓesgu makko lomtomin ɗon e finde mum minen fof min ɗannimo ɗo min ngala hedde o Demba Walo lomtimin ha joni kañum so galle Diano haalama tan kañum lomtoro oɗon gandi ɗum ko oɗon gandi ɗum onon walanaɓe kadi on jii barke yalte sammalaɗo min barke o komi eƴi ɗum ko ɓooyi barke oɗon ari ɓeɗo oɗo galle komi barkinto koɓe dañoma barke tan koɓe jonaɓe koɓe dañoma barke tan ne wawi ɗum ɗo ni ko seeɗa ko heddigoɗo e suwarde kadi Tidiane o mi duwoni mama ka ɓiyam moƴƴiɗo e yam ka ɓiyam moƴƴiɗo e yaali moƴƴiɗo e galle Diano foof minen fof Tidiane wiyete min ko baaba hay goto e men awra ha inde mum hayso goto e men yani momo baabegal ngal mopat ɗon ɗum noon Allah jarama walannaɓe jarama anne Moussa a jarama an pilɗa ko minen a fiili galle Diano a fiili min a fiili Tidiane ɓinguel men ya jogoro jaam yo Allah waɗi ma barke ko seeremɓe ɓe mbi ko yo Allah jogani lefol ngol hormo Rasul sallallahu alaihi wasallam Allah jarama walannaɓe onon on jarama merci beaucoup mina hooram on meeɗa rewde e indam ko so oto nawi tan ko tanolle min tanolle ko neɗɗo tedduɗo ko tedduɗo noon wawi teddinde e mbaɗ foore hen seeɗa ewa tan nasiha woni nasiha ko haalde haɓe koddigal ko hunde mawde nelaɗo sallam o yimanani mi serani Jibril ene wasiyomi tinno e koddiɗoma ha cikkomi so artengol ma o wi koddiɗo yo onon koddiɗo so maayi yo koddi ɗum ronɗum ɗum noon waɗi koddigal ko e hunde mawde ɗum noon yimɓe siftinde hen ɗo seeɗa ko fate koddigal o wi mana ede mawɗiɗatu ko waaju qala nabi sallallahu alaihi wasallam
enen sa'ana bika fa in so tawi mana koddirma ari wallikinimama ni ƴetti haaju wallikinimama woyi wallu ɗum ويقول من فإن فإنه وإن تقرب ضك فأغرده ستيو نيبلي ماما ونادي ما نيامادي وبجيت هاجو على جوجي نيامنه وإن افتقر ستيو واسي جد عليه ركمه وما بلدام جد عليه وإن مريض ستيو نيوي أده هم الذين سرا وإلا تخرج بها أولاده ملا فيغيظ بها ولده فلا سايت لمن يدي وسقى من جاتنا كان الشهر وبلا إلي بيكون الماء تك دمنا يا الله ولي لكم ديكم وجه أنا باين عندي ودو نيلام كوي نيلام ما جمين مودي garangal Moussa Sow ngal allaki ɗum e walalde ƴewɗo ñalawma hanki mo ñalluɗen ha joni mana koye welamma tan goɗɗen en ñalli to hanki e gatti en doofi ɗo ha joni koye moƴƴere gonɗen ko waɗa ɗo e Tidiani ko noon minen Tidiani ko ɓinguel amen ko minen gonde ko min gonde ko kadi o addimo ɗo wuuro ngo saabu addimo guesa maaro ba addi ba ko kanko woni hen ba makko o woni président ene wayno ko ba makko joguino ko e ko joguino fof kanko jotti o waɗi hen ha Allah waɗi Allah yittima hen neɗɗo fof omo andi fodde hay goto meeɗa habde Tidiani hafani guesa maaro ba o gollima hen golle ɗe ganduɗa ɗe mbeɓani gollade hande so waɗama ɗo e chef de quartier ene wayno kanko ko puɗɗiɗo golle guila ɗum ɗo arani guesa maɗo ɓuuri sadde mana ardade o gollima hen mana haqqe duuɓi wawa duuɓi 5 walla 6 mo woni hen kono hay goto o meeɗa dañel probléme omo andi mawɗo omo andi cukalel moni fof omo andi foddimo ha golle makko mana e guese gasi ha laaɓi min jeyani kadi défaut mo waɗe guese ene wawi no aduna o yaari ni ko jiɗɗa fof mbaɗa hen sa yalti wiyete tan ka yalti kono min meeɗa yidudemo golle mana kantonirɗe e nder guese hoolade nde mana enayi makko o so wiyama noon hande mo waɗe délégué quartier minen min gandi mo waw ɗum jogade kadi nde o wiya wonde mo yiɗi wonde mo foti wonde délégué quartier de hay goto o heddani min fof yettima galle o haalani yimɓe fof ene wawno o jooɗo tan hande o tan o waɗe kono o teddiniri yimɓe fof kala garɗo ɗo henni ko kalanda ɗum yalawma naggam mbuɗiɗi waɗen naggam nde wondi omo andi hakkude mabɓe mana hay hunde alano ɗon so wonko wonno ɗon a wawa yettade jomum kono minen ala e men mo heddi sonamo dañani ata ɗum noon emin jetta Allah emin jettamo no teddinirmi ni yo Allah teddinirmo noon eɗe leegal ngal ko kangal wardi koɗe leeɗe ɗe koɗe leeɗe 6 leeɗe 6 gardaɗe fof mone fof ko délégué quartier kono wona délégué wona leegal ma gatan lamaniɗa lamanɗa mana ko wuuro ngo fof saabu kala ko kewi so diwti leegal ma gatan ma yetto wuuro ngo ɗum noon so kala hen ko totteɗa nanguir ɗum saabi Allah ndewna ɗum lawol ko mawɗa dañde hen fof e ko jara hen fof ɗum kam haalantaki ɗum lamɗo jogoɗo a jogoto ɓe jaggi mana ɓe disnodirɗa kala kada waɗa disno kala ko mbaɗɗa ko disnoɗa fof andu ko yeeso jaruɗa kala ko mbaɗɗa e feere hoore ma tan aɗana yaaha mboɗo waɗa ɗum ɗo andu hay sa ɓooyen so ɓooyma pelguita ɗum noon Allah jarama on jarama min beltima ma Tidiani ya jogoro jaam
Allah roodimo yo Allah newnanmo ya Allah newnanmo uddira haqqille makko uddita ɓernde makko o wawa yiide fof en o rende wonde geɗal so rendama tan foftini sa waɗi geɗal ngal noon an jeygal tan a teddat teddiyo mette rondade so teddi noon mette rondade ɗum woni aduna o wi ɗum woni aduna tan on wasiya tan basira mum o wi ko on wasiya tan o wasiyoto Tidiane yimɓe kadi mawɓe ne gandi hakkude Ibrahima Mamoudou e Jam Joube kono yimɓe kadi ne gandi hakkude Tidiane Diam e Hammando afa makko o indira ko min kadi tokare makko nan galla yimɓeɓe fof ne gandi Tidiane ko moƴƴo Tidiane ko neɗɗo sen ñalliɗo haalde en mbaliɗo haalde haala Tidiane en gaynata wuro ngo no ngo fotiri ala ɗo Tidiane ronki yettade humta haaju mum walla haalda yimɓeɓe nde tawno Tidiane ko Allah waɗimo jonta ɗo wona laamu waɗimo wona kalis neɗɗo no laamo tan yonte na haala ko welɗum walla na waɗa ko welɗum neɗɗo kadi ne dane kalis tan yimɓeɓe gara e mum ko Tidiane ko jontaɗo o joldi koye miñi ko en o joldi koye mawni ko en neɗɗo fof tasa ala hakkude mabɓe saka noon min Hammando Ba kala ko kalme Tidiane ene wonko heddi legal he min goni koye legal he jeeyami donc so ɗiɗo haalaluji moƴƴi kalama e Tidiane minen kam ɗum waɗi min rassuré min ɗaminimo moƴƴere kalantumi Tidiane tan hade conseil o eɗen jetta monsieur le maire eɗen jettamo tigui rigui eɗen dutto kadi eɗen jetta Tidiane par ce que Tidiane ɓurani yidde laamu o ɓurani yidde laamu ngu sabu ɗum ko kanko wonno adjoint kono noon o liggonto ko chef de quartier nde chef de quartier men yeehi o wiya ko yo ƴeewe doyen goɗɗo poɗɗo wonde chef de quartier tano Seydou taw kañum ne haqqille mum ne yinno ene wone yidde wonde chef de quartier nde o haalana ɗum nde o fawani hen konngol kaaliɗo ha ɗo yetti ɗum o ari Dakar kanko o dépendani hay goto mbi sikki o min Moussa Sow o meeɗi jippade Dakar waɗɗon balɗe ndaɗo foti addunoɓe ko programme uji mabɓe développement affaire en agriculture etc mbaɗi toon séminaire nden e joni baba kaaliɗo kala ɓadiɗo ɗum ko haalata ye walla haalata e joom suudam ko hayso min totti gawlo milliard wawa haalde haala porko noon sabu ɗum wawi haalde hunde ko neɗɗo mo ɗaminaki wawi haalde hunde ko neɗɗo indépendant kala ko fi konngol toon andata ko ɗum fote muɗum ko noon fote muɗum le hasard de la vie mbiyata ko le hasard de la vie addi ha mi woni maire parce que c'est tout à fait par hasard ko Allah aɗa andi ko fotanno wonde woni mi waɗani haqqillaji ɗi wimi mon père Nando mbaɗa andi âge makko ni wona kanko yahata e quartier o waɗa korto korto kono joɓi oɗo poste délégué de quartier ko min tan addi ɗum e makko ɗoti baba jaggo ɗum ɗo ko teddungal am mbiɗa yiɗi drapeau wora ɗo e galle ma par ce que ka neɗɗo drapeau yontaɓe kay keewi joni hono won yiɗinoɓe wonde walla wona noon yontaɓe keewa kay Moussa Sow en Amagna en etc e woɗɓe tout le monde kono won yiɗinoɓe wonde quand je parle de lui noon wano donc won yiɗinoɓe donc ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo pamɗo gueɗe nde min jeeyi ɗo min mbaɗa law développement andi affaire leydi ndi teddini heewi probléme min expliqué mo haala gara no wiino no ça c'est bon ala fooɗi yimɓe ndewani pour wiide mo ɓe goni koye tedde leydi ma nangam koto kanko ko faami hen ko yimɓe pamirani noon siñodiramen contrat 3 ko leydi makko ɓe gara tan ene guura e leydi ma daña hen baraji anene daña hen so gasi kadi piɗɗata wutteji men jeeya laabi men ɗum wona neɗɗo fof wawno ɗum famde ko kanko fuɗɗi ɗum ɗo e walande exemple uji ne keewi a dayir Moussa rewi o goom o woni hen kanko oɗo ɗon jettoromi e kanko oɗo Tidiane o wonde makko fof ko kanko waɗa galle baba Kalidou ha ɗo ko yeehi ko
jettor maɓɓe kamɓe min mi tawatoraka ron réunion walla tijani onon de kaali onon wonɓe e leegal ɓe kaali toujours très bien reçu baba kaali nde wuuri nde eno maayi nde fof kanko mariame sar mbeɗa yettamo no feewi no teddiniri leegal ngal ni no wawiri ƴettude ka en charge kala nde batu nodda toon walla sohla toon kanko dariɗo e mbaɗa fodde nde ha yimɓeɓe gara kala ko ña ɗum wonno ɗum woni e gallen ɓe wadde ɓe remercier no feewi nde ɗum gasi min mbaɗani haqqillaji ɗiɗi adi kaw Seydou Salli nandu ko neɗɗo joguiɗo mérite ko neɗɗo aussi poɗɗo dañde teddungal so baba kaaliɗo yeehi kaw Seydou nandu enen kay en donkanimo tottuɗen ngal ɗo teddungal ça doit continuer kaldumen ɗum min pamodiri hen garmi ɗo kalanmiɓe nodduɓe kam fof ɓe jooɗi kam ko tijani mo jooɗi onon délégué ji quartier ɗi heeɓe monne tawa par ce que hayde noddatmi on no mbiyata ko gaari galle o ganda ko jogormi haali nde kalɗen yimɓeɓe ni tijani de kañum wonno adjoint naggam o wi kanko kay kala o ala ko haala ko jabɗo o miijaki ni ma raw kanko waɗe délégué de quartier mo min jeeyi to kaw Seydou min kalan ɗum hokki min accord caggal mum hokki min gandu kadi momin pamodiri e muɗum hande woni kadi mbe sikki somo joguino hattan wade hanki avec tout ce qu'il y a tawno hande kanko wonno premier jooɗade ɗo o ala ɗo kaw jobbo kembu nan ɗo donc Seydou Salli nan ɗo min waɗamo félicité ɗum wayi noon hankkadi ko Allah mbimi o Allah addi hankkadi kam on ne peut pas revenir en arrière pour wiide kadi ne yiiɗo waɗɓe ɗo mérité woɗɓe ni mawɓe ne mbaɗi ne keewi kono noon kam kono ko Allah addi hankkadi a tijani je prends ƴetti décision waddema nomdema délégué de quartier ko ɗum Allah hoddiri ko ɗum Allah addanma donc aɗana mbaɗa assumé fonction ngaji maɗa wasiyamo mbiyatmami tan ko muñananoɗa haade ma wonde délégué de quartier titulaire a dañata ɗum ɗo ganduɗa délégué de quartier ɗum non woni ko mbiyatmami ya tin donc a waɗino effort ko Demba Sarr wima ko a waɗat redoublé d' effort saɗani noon saɗani pourquoi saɗani ko keewi foof hollita ɓe gonduɗa ɓe kada ƴette fof ɓamde ɗum e watɓe maɓe ɗum tan woni haalata eyyi je tani Allah dir hankkadi cérémonie o nayi goto fof ne yiiɗi haalde goto fof kadi ne wawi haalde minenne kadi koye golle min goni min goppito golle min gari mbaɗi ɗum ɗo Hammadou Ɓotel mataw oɗon mbawi yafade min so tawi aɗa Ardo Dieng noon kam ma wonko haali hen seeɗa saabu ɗum ko kañum resdara kañum e ummo commen desdara ko woni ɗo ko ɗum noon kam kone ma on mo kanko kadi liggotono e mabɓe jamma e ñalawma mawo dañen kam konngol ngol haali Tidiane on te donne la parole engadi annene ko duwaw tan haala ma hewade mbeɗa anndi ko duwaw mew duwonɗa hoorema min duworoma voilà monsieur le maire aouzu billahi mina cheitani rajim bisimillahi rahmani rahim galle sisiɓe so farnorima fuɗɗorade inde Allah minenne min piiro becce farnorade inde Allah somin gaare haalde so ɗum ɗon yawti mo yettani sababu foof wawa yettude Allah délégué de quartier nomata ɗum tan ko maire ittata ɗum ko maire jeeyi sababu eɗen jooɗi ɗo hannde ko maire de la commune de Walalde kañum nomi Amadou Tidiani Sy délégué de quartier Boyguel Amadou Tidiani min mbima ya jogoro jaam Amadou Tidiani emin mbima ya jogoro jaam Amadou Tidiani emin mbima ya jogoro jaam Allah na waɗi noon duuɓi sappo hikka ko enen gondi ɗo e wuuro he moɗon premier adjoint au maire Oumou Komne waɗi deuxiéme adjoint au maire ko enen liggotto mo ɗiɗi settade makko tan cet saɗa totta laamu pottu joganiɗo ɗum humpiro gadano Tidiani addinama ɗo guesa maaro no Baba Koyle wini addi ko walalnaɓe de rende ndiyam rende parcelle aji addoyde awdi toppitade engrais guesa manque ndiyam ala ɗo ko ñiye baɗo guesa ko kaari en ñaayi ɗum ko hunde mettude gerde mboɗo andi ko kalami ko saabu minne mi woni no président min gondi kadi e bureau majjum omo jogani ɗum humpiro o woni conseiller rural
wadde o fuɗɗima andude ardade yimɓe to banggal oɗon holno sifori. tati duuɓi sappo omo woni adjoint mbimi duuɓi sappo Tidiani ne woni adjoint omo jaɓi reftade caggal gardiɗo mo. elle maire ɗe ɓe wadde mono gaɗa beñoni wi Birane Abdoul Sarr waɗi ɗum délégué de quartier à vie kaddi gurdam muɗum ko délégué de quartier. wonde noon sa woni adjoint muɗum kaya ɓoyata ñekkude oɗo mbiya tan ko ma hawra e ladial te ladial ko Allah jogui a andade addata ladial muɗum ɗum kaya jogoto muñal nder ketta caggal. kadi ko kalɗa ɗo ko monsieur le maire minen foof min teskima Tidiani namnima min o wi min ko caggal Allah caggal monsieur le maire tan kenmi ko kañum watnomi so ina firta mboɗo wona goɗɗum kadi ko kañum tan kemmirango caggal muɗum. ƴeew sa jaaɓi reftade Allah addanma hande bottari ma tawi ko bottari timmude ko wonde annene yimɓe gardinma wooda hen ɓe caggal ma. Tidiani kadi mboɗo fillo gongol mboɗo wima ya jogoro jaam. monsieur le maire ko jinnomi haalde ne heewi soko tan mi haɗa ɗum e sinno wona noon hankkadi waktu o koko dooki yimɓe payi ko jama wonko wone sisiɓe ma wonko kalme ɗo mi wawa noon labtude taw yani ɓe suusa wandu en yon jogoto jaam galle moɗon foof. Samba Issa nawen e ɓurdude ko adi fof ɓe ƴettuma e teddungal ma saabu enɗam men ɗam aɗa jaggi ɗum. hande oɗo aɗa wawno wiide ɓiɗɗo waɗi yomi ar c'est certain komi garo kono a nel ha wocci nelal ma tawi ko babat gartuɗo jabɓuɗa koye ma mbiyami grand mbiɗa fiile sa tinanumi a tinani min a siftaran ko woni hakkude men koye haalta ɗum noon yo Allah ruttima teddugal. won biɗɗo joni monsieur le maire fotani yettede effectivement yetterade duwanta min ɓurmi rewo monsieur le maire aɗa jii kam min ka cukalel mi heewani ɓeddade fleur uji e dow yimɓe ka ko fenani ɗum noon kalifimala hoorema ya jogoro jaam. dendagal walalnaɓe fulnague e hirnague rewe worgo arɓe ɗo ɓe foof yetti Allah noon Allah jarama on jarama mawɗo hen suka hen debbo hen Allah jarama on jarama ala fof keddiɗo tuggi ɓokki ha heɓoyi pale cim ala fof keddiɗo Allah jarama on jarama Allah kadi jarama ɓesgu Babou Kadir jarama duuɓi min gondi ɗi komin jogui foof guila Babou Kadir ne daari komin jogui foof ha Allah waɗi kadi o hepti leydi komin jogui foof ɓesgu makko min meeɗa weñodirde ha jofti baru min gummiri pour kawlor timman hay jotti ɗiɗi kala ko mbimi ko caggal Allah caggal mbe ndewi so ɗum ɓenni pour Moussa ko dendal ɓi kaw Samba Sow e makko so jiiɗi may baba Samba Sow jibiri Bawɗo Samba makko so jibiri Oumar Sow waala wuura e sira malade jiiti baba goto waala ɓuuri jibini Oumar Sow sira malade jibini Bawɗo Samba ko denɗam ala fof ko waɗanani to mi haalani toon taw to mi haalani taw ala fof wuttimo ɓirtinanimi ala wuttimo mo loggananimi ko joni noon o leggino wuttimo seegotako wuttimo yejjitta so Allah jogui jokki so Allah yommo eddi ko yo baba jiɓɓe jokki noon mi fiilamo ɓoggol ngol enen fof ɗayino an drapeau eyyi annene an aɗa wowi ngabbinde drapeau jaggo an ngabbinata après daroɗen ɗon tan an kadi gasi e lewgani ɗo way voilà on jarama wattade amen e ware mairie minen ko taw men ñalla merci bandiraɓe. Ma qualité de maire de la commune de Walaldi et en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous installe M. Amadou Tidiane Sy dans vos fonctions de maire du quartier Boyngel de Walaldi et à Diobaradjam. Oh,
O yàlla ko jur leen do yàlla il faut dire que personne on a bien eu ni wala jabal Baissez tous vos corps à frapper les balafons. Le lion rouge a rugi, le lion de la course. Ton pont s'était lancé, dissipant les ténèbres, soleil sur notre terre, soleil sur notre espoir. Debout frères, voici l'Afrique rassemblée, libre debout. Cœur vert, épaule contre épaule, mes fils frères au Sénégal et debout, unis sur la guerre et les sources, unis sur la terre et la voix. bandiraɓe le 27 décembre ɗum ɗo ene jeeya e programme Aziz bannoɗo toon e Walalde. Tidiane Sy yo a jogoro jaam.